Giɗo fulɓe wono jombi deuxième femme. O photo wonɗo circulugol ni. Min non, même si miɗo sikki ko buzz quoi, tu vois. Même si sina ɗum ɗon, en essayay tun analysegol quoi. Est-ce qu'on faami? E o vidéo an, ko honno ɓeyngu giɗe fulɓe mi adressoto e mum quoi, mi apportanta ɗuma seeɗa. Est-ce qu'on faami? Parce que so yii taw 90%, so ndaari 90%, o liste ɓe rewɓe wonɓe partagegol on photo, critica, inna kadi iya kadi debbo pullo no partage on photo, inna gorko ko dugula. Donc o yeggiti déjà kanko, hay mawɓe makko ɓen ko gorko quoi. Tu comprends? Ɗa andi, à travers publication goɗɗo ma à travers commentaire ko goɗɗo waɗata, a anday neɗɗo on ko honno o woniri. Est-ce qu'on faami? Ça, c'est un. Et deuxièmement, miɗo rappela ɗo hunde wotere, parce que min ɗum ɗon, c'est que ko buzz ji ɗi intéressa lan non. Normalement, yimɓe tato no woodi a du'a ka ɓeɗo affectugol ɓe, parce que sa memi ɓe, haray a memi on neɗɗo mo andindirɗa ɗon le plus profond de lui. Ɗum ko homɓe woni ɓen? Nene goɗɗo, a du'a ka créugol buzz e hoore makko. Ɓeyngu goɗɗo, a du'a ka, surtout mariage goɗɗo ma dewgal goɗɗo, a du'a ka créugol buzz e dewgal goɗɗo. Kirɗa fota, buzz ji no woodi ko watte. Troisièmement, ɓiɗɗo goɗɗo, paykum makko wano bobowu njiwum, bobowu gorkowum, qui n'a rien demandé, hara o anda e affaire buzz. Ƴettoya on adda afficha mo ma ɗumannoɗa ma, sortoya nene goɗɗo to adda yawoɗa ɓe manka ɓe respect. Ɗum na buzz non, ɗum kirɗa ɗum fota. Est-ce qu'on faami? Ça d'abord, c'est un rappel. Joni non mi expliquana on fi affaire ɗo on, parce que so ndaari ɗo minni on, 90% ɓe rewɓe wonɓe partagegol ɗo e jiwɓe, parce que na rewɓe ɓen fof goy ukki e o débat, na rewɓe ɓen fof woni e critiquegol, na rewɓe ɓen fof woni e partagegol. Ɓe rewɓe wonɓe partagegol ɗo inna gorko ko dugula, nanani, nanana. Sa ndaari 90% mi innuma, les 90%, peut-être sa ƴettay ton wonɓe e dewgal ko tato. Luttuɓe ɓen fop, woɓɓe ko ɓe jaɓali taw hay jombede, ɓe jaɓali taw ɓe okkama yimɓe ha ɓe jaɓali yawde jooɗo e dewgal. Ça, c'est un. Deuxièmement, woɓɓe ko yawɓe, sike se ɓe ɓe innata des femmes frustrées. Ko ɓen yawɓe waɗi piiji borgo bargaji okka e dewgal, yalti e dewgal ngal. Est-ce que tu vois? Alors, ɓurɓe ɓen hara ko seedidaɓe. Mais attention, na seedidaɓe ɓen fo mari on comportement, mari on son. Parce que woɓɓe seedidama, c'est pas de leur faute. Haray na faute maɓɓe waɗi ha ɓe iwi ka dewgal maɓɓe. Ɓen ɗon hay yi gorko ko critiquete ma généralisé inno gorko ko dugula, ɓe natata e ɗin débatji. Est-ce que tu vois? Ɗa remarka ɗo rewɓe ka réseaux sociaux ɗo, ɓe wowlay fi politique, ɓe sonkay, ɓe ɗumannoto. Kono si hewti fi wowlugol sabota gorko, ɓe nata e ɗin débatji. T'as pas remarqué ça? Min miɗo remarque ɗum. Est-ce que tu me fais comprendre? Donc, ko conseil hombo mi faala jonnude ɗo, na hay giɗo fulɓe. Giɗo fulɓe taw, ce qu'il fait, c'est il a tout à fait normal. Hay si hara o yangodi e ɓeyngu makko, parce que ko ɗo côté ɗon ɓe woni e ƴettude. O ya naɓanimo ñiiri ka prison, o ya yahi looti prison on, o ya yahi layɓi, waɗini, waɗini. He, ta tewto ɗin haalaji maɓɓe. Je sais que ɗa nandi e tagaɗo an ɓeyngu giɗo fulɓe, ɗa nandi e debbo iwɗo e famille responsable et respectueuse. An kadi noon ɗa jangi d'abord, ɗa gardi valeur ji ma ɗin. Parce que debbo pullo Fuuta ko jangayɗo science on, yaha e leyɗe goo janga ha, mais toujours ara o yawitaki éducation makko on e namuji makko ɗin ka o iwi ɗon. Est-ce que tu me fais comprendre? Parce que ɗa andi, vous n'êtes pas sans savoir que gorko pullo Fuuta ko ma o jomba, na e gorko pullo Fuuta tu watta ɗum. Fop waɗay, mais gorko pullo Fuuta ko ɗum o tawi. E sa ndaari ɓe rewɓe kadi, jiwɓe wonɓe ɗo fof, 90% wonɓe wowlude yenna ɗumanno gaaɓo, hay si ɓe yennali ɓe critica, gorko ko dugula, ndaaru o no waɗini, waɗini. Sa ndaari ɓen non, a yurnitike. A taway kamɓe kadi ko e famille polygame ɓe iwi. Hande sa ndaari, hande parmi men, yimɓe men buy hande sino mari barki, no ɗumanni, c'est parce que nene men ɗoftino e nder polygamie, ɗumanni, ha ɗumanni ɗen. D'ailleurs, hara ko barki ɗum wonduɗen hande. Kono sa yi goɗɗo no inna ɗo woni féministe, lay, o waɗini, o waɗini. He, neniraɓe men go no woduno. Ɓe batri, ɓe iwi fulawa, ɓe ardi e babiraɓe men ɓen ka saare, ɓe wakkili, ɓe darni cuuɗi, ɓe ɗumanni. Babiraɓe men ɓe jombi woɓɓe go, mais c'est pas pour autant ɓe acci dewgal maɓɓe ngal ɓe dogi ɓe yehi. Donc min ko min natama, ɓeyngu giɗo fulɓe. Ta nanu dey ɓe rewɓe réseaux sociaux ko wowlata. Wonu ka modi ma ɗon, hay si mo jombi jogitoɗa modi ma moƴƴa, hay si o addoy troisième femme. Sache que Ko woni wo o yeggitata ko yangoduɗon kon haa hewtuɗon ɗo. C'est pas parce que o jombi hannde woni o yiɗaama. Anndi hari mi wowlayno ɓe inna, non, a jomba, awa hannde min lan jombi. Mais jombugol lan deuxième femme, ça dépendra de moi. Na de ɓeyngu an ko min, ça dépend de moi. Si lan faala mi jomba, si lan faala mi jombata. Ɗum ɗo na suuɗugol non. Ko ɓiɗɗo pullo Fuuta, e pullo Fuuta ko tawri ko mawɓe mum ɓe ma waɗa. Rewɓe ɓe ma respecta ɗum non. Voilà. Taw on tewto rewɓe yaltirɓe ni hara taw kamɓe hay nde wootere ɓe ɓaal tawa expérience dewgal. Iɓe inna ɗo gorko ko dugula. Prenez soin de vous. Sagata mo, sagata ɓe awtiti manti. Partage on vidéo au maximum parce que eɗen duwa sensibilisugol. Ciao. C'est demain le meilleur. Ciao.